fedde godal yuɓɓini ñalawma ɗemɗe nenije to centre Amadou Malick Gaye ko ngol ɗo woni lawol jeeyoɓiwol eɓe mbaɗa ko way noon hikka noon teddinira ko ceerno Mahamoudou Jalaluddin mo ganduɗa windi defte jeeɗiɗi tawi ɗen defte jeeɗiɗi binda ko e ɗemgal Pulaar sababu ne jingande leñol ngol ha ɓeydo famde diine mum golle ɗe noon mbaɗi ko e ñalawma aset tawi lewru ndu ne hawre e nogas e ɗiɗi wawno waɗede ko e ñalawma nogas e go'o woni UNESCO ene teddiniri ɗumen ɗemɗe gendije gonɗe e nder leyɗele aduna o tawtorama ñalawma o daraniɓe leñol ngol winduɓe defte ko wayno Aboubacry Moussa Lam ko wayno Dieynaba Boubou Sow ko wayno Mamadou Alsane Ba gardinoɗo tabital Pulaar e délégation gimmiɗo toon to Médina Gounass wondude e délégation gimmiɗo toon to Fouta mo ganduɗa ene wiye Sada Amadou Baylo Sy gardiɗo fedde andu diina ma ene jeeya e teddiniranoɓe ɗeɗo golle sababu nde darde mawde nde ɓe mbaɗi e Fouta ha yetti lowre ha yetti ɓundu to banggue coñce e ɗemgal Pulaar waɗi ɗumen ko nalla kan caggal nde golle ɗe mbaɗa lefol ngol fiilama lefol ngol ganduɗa wiyete ko lefol ngayi tottama ɗumen hono ceerno Siraji Bayla Sow ɗon to bopp e lomtade ceerno Mahamoudou Jalaluddin haɗani o neeli miñi ko denɗi ko hono ceerno Ahmad Tidiane Baro yo lomtonomo joɗonomo jonde makko nde tawno ko kanko e makko fof ndendi ɗeɗo golle hono muñi ko ceerno Ahmadou Baro mo ceerno Abdoul Aziz ceerno tawtorama oɗo ñalawma ngam arde joɗanademo e tawede ɗeɗo golle nde tawno ko kamɓe fof fandare nde ko wotere waɗi natal ceerno Jalaluddin Ba ko Elage Abou Ndiaye ene wayno golle ɗe mbaɗama ha timmi e dendagal bandiraɓe iwruɓe e jokli leydi ndi arɓe tawtorede oɗo ñalawma tawi yuɓɓinno nden jonde ko fedde wiyetende godal eɗen ñaagui Allah nde Allah accanta en oɗo sababu o hebbinana en daraniɓe leñol ngol e nder windere nde